Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bandiraɓe fulɓe. Himɓe da dama e ƴewde e ƴamɓe giɗi gerɓi hunde wala mi foti asay on mo ɓe gerɓani kan woɓɓe aada foto maɓɓe gerɓana bandiraɓe. Diko sobajo mum ko noyno en yerɓani ɗum to yaago balɗe ɗiɗi ko tati sai fottotira ɗum nder groupe koɗo to ɓe gaɗa yigo ɓe giɗi Allah ɓe holla ɓe noy ɓe gatta yigo ɓe anda yigo yimɓe nasti fu neɗɗo en natti WhatsApp hano joni ɗa ɗo emini ɗo nder WhatsApp ta mi nati ɗo era inde o ini kanko o mo bolwami to joni mi lildama photo sai mi nata nder ɗo ɗuma profile makko to sai mi nata ɗo layi ɗum ɗo to ayi neɗɗo en nasti ɗo to sai nata to larata hano photoji ɗin ɗon daregi on to ayi sai neɗɗo suɓɓoyra joni sai cuɓen photo ɗum layi ɗum ni ɗo to en neɗɗo suɓɓoyi ɗum watti to inles ɗo to toɓɓere nde ɗo to ɓe windi namba go'o ɗum ɗo to ɗum waɗi ɗum fuɗɗo heccude layi ɗum ɗon ɗo sai kanko kuma ko kanko ɗon to o rari ɗum yaago fuɗɗita o rara to kanno ɗum fuɗɗitita rarago e makko nde rarande wuɗa tan o waɗata e majjum to bandiraɓe fulɓe to ɗum doggutu ni gaɗana min like ngam mi anda yigo ɗum ko min gaɗanta e ɗum wayla on e ɗum woɗa on masha Allah bandiraɓe fulɓe on jettama masha Allah.